sappo e jeeɗiɗi filmaji capanɗe tati woni wakkati windere ko yamde sappo e tati filmaji capanɗe tati woni to Washington Amérique. Oumar Mamadou Sow e toɓɓe mawɗe kabruji kikiɗi ɗi joyo e hooreɓe leydi Afrique ina tawa e o saaha to Washington dowlaji denduɗe Amérique ɗum ko ngam jonde hakkude maɓɓe e Donald Trump ɓen goni hooreɓe Sénégal, Guinée Bissau, Mauritanie, Libéria, kame Gabon. Holmana ngal ɗo dummodiral e holko hani ɗaminede e maggal ma en jokkodir joni e nultidaraɗo men toon Ceerno Modou Mba. To leydi Guinée ko hande waɗi hitande hiɓɓere gila Biloba e Fonike Mengue ardiɓe fedde société civile FNDC mbayri yi'ede ɗimmoɓe kame koreji maɓɓina tuumi laamu ngu jogadeɓe ɗen tuumini hooreɓe Guinée jeddiɗi ha tukkitiɗi e leydi ma en keɗo e nder kabruji ɗi joguiɗo konngol FNDC. Suudu sarɗiji Gambi salima eɓɓande darnugol dosgal kessal ngal hoorejo leydi ndi Adama Barrow yinno ɓenninde e ngal somno tajji happu wonande mandaji hoorejo leydi ndi hunde nde wodani toon e leydi Gambi gila e laamu Yahya Jammeh. On calminama tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daaɗe duniyaru no mbirɗen joni paɗen ko toon to Washington joyo e hooreɓe Afrique ina tawi o saaha e nden lamorde dowlaji dendude Amérique ɗum noon ko ngam eɓe joddo e hoorejo ndin leydi Donald Trump ɓen goni hooreɓe ɓe Sénégal, Guinée Bissau, Mauritanie, Libéria, kame Gabon. En mbatta ko wona tawoydi nultidiraɗo men toon Ceerno Modou Mba. Mi salminima Ceerno. Eyyi fewndo ɗo ni Bassirou Diomaye Faye, Oumarou Sissoko Ambalo, Mouhamadou Gazwani, Joseph Boakai e Brice Oligui Ngoma ɓe fop hiɓe ka suudu ndaneru iɓe tawdede ɗini ni e soƴƴari fi humodiral leyɗe kamɓe e Donald Trump. ɓe fof ɓe jaɓodiri yewtere ka uddital jonde ɗo no saati kadi ka tumbindire sertuɗe hakkunde délégation ji leydi kala e hooreɓe diplomatie Amérique on waɗa gila hannde haa ñannde 17 e biyol suudu gollirdu hoorejo Amérique on ngal tumbodiral no huulani newɗingol yewtere kañum e leyɗe Afrique Ceerno, hoorejo Amérique o suɓi tan ko leyɗi 5 e nder Afrique ko ɓuri heewde e majji ko leydi hirnague africainkoje. Holko ngal ɗo kawral maɓɓe firtata e darde Donald Trump e nder Afrique? ko gonga ngal tumbodiral no serti e noneji ɗi lamɓe Amérique feƴƴuɓe waɗayno. Donald Trump no hikkini yeeso alhaali ngeegu hakkunde leyɗe edi balle ko ɗum waɗi o darni ko ɓuri heewde e balle ko Amérique wowuno hokkude leyɗe Afrique. Si en ndaari ɗe leyɗe 5 tawdaɗe ɗo mo kala no mari jawle iriiɗe ma oogirɗe ko Amérique himmiri. Mo kala kadi no wondi e ande mum feerere ko ɗum waɗi hiɗen tañƴini ɗo kamo be inna mi okkima ɗum ɗo an kadi okkan ɗum ɗo ko wana noon andira Donald Trump e golleji muɗum. No tawti ɗon kadi Washington no huulani ɗuytugol doole Chine e Russie e nder Afrique maso.